ɓiɓɓe fulɓe wonki rendo ɓe funnange hirnange rewa e worgo on kofnali fulfuli tedduɗi ceniɗini e wiiɗi gonduɗe nedene tare sikki ala noon hande garten koye tarde deftere wiyetende Bewre e mawnikinaare. Deftere nde noon windi ɗum ko mawɗo men mawɗo pullo jontaɗo o biyeteɗo Bacca Bah. Joni noon eɗen gara e andinde yimɓe ɓe hoɗi on gonɗo Bacca Bah sen kaljiti natanen targo deftere nde. E jubbande e gurdam binduɗo o Bacca Bah ɓurɗo andirede Husseini Bah jeeya ko jama alwali to Fuuta Tooro Sénégal. O adi jangude fof ko Qur'ana e juuɗe tokara makko ceerno Husseini Dia to Kees Sénégal. Nden o jofni gotal o neldimo marde to ceerno Labba Bah koye juuɗe oɗo o heɓi suura o yawti cilon to ceerno Abdoul Kadir Ly ko oɗo rokkimo kayit. Caggal ɗum o yehi kay hayɗi to duɗal ceerno Mamadou Bocara Kane ko toon o ɓaari Arab e Sariya ko adinde o yahata Libi. Caggal ɗum Qatar ko e ndiɗo leydi cakkitindi o heɓi seeɗan faagal baccalauréat e seeɗan faagal licence engele. O haɗani ɗon tan Bacca Bah yehi Farayse ngam jokkoyde jangde ha o heɓi maîtrise kañum e DIE fof e ɗemgal engele to jaaɓi ha tirde Paris. Joni Bacca Bah heɓi alteret caggal nde o jangi engele fodde duuɓi 22 e duuɗe lycéji Sénégal. Caggal nde en gandi jubbande e gurdam oɗo gorko pullo mo ganduɗen gurdam mum fof waɗi ɗum ko e jangde natne ndeɗo deftere nde o inni Bewre e mawnikinaare. Titonde ndeɗo tumbutere wiyete ko ummade Columbus faade New York. Kadi gandon bandiraɓe ndeɗo deftere nde waɗana ko ɗanniyankoɓe ha tengti noon e ɓeɗon ɗanniyankoɓe ɗanniɓe to leyɗe dentuɗe Amérique. Ina sikki ala noon ma on taw hen yoga e konguɗi taw ko konguɗi engelere kadi maɗe pirte e nder Pulaar e haajede Gueno. Ummade Columbus faade New York ñande jaslare alarba niɓel futuro hedde waktuji 19 ina fawi hojomaji 11 geddaɗo jaw ɓurɗo yidde noddirede Kaw Mas ina jooɗi e werla mum momade Ford ina huufi walan mum kono hakkille wonno ko bange goɗɗo. Omo dari e darorde jeyli kono elle omo soyno ko woɗɗi. Ina heedimo bange ñaamo sehil makko goto biyeteɗo Sanda Fall kewɗo waajademo kono mo o heewi salanade ngati wontan ko wawa jabde hay goto heedatamo e hakkille makko. Won dewɗo e makko tan ina yiɗi ittudemo e sago makko kono o jaɓata ɗum. Ko yiɗi fof yo won. O meeɗa jooɗade ñalawma kurɗo taw on haljinanimo ɗum foti ko gasde hankadi. Omo andi kadi o jogorani yettoyade to fayi to taw on noddanimo.
lampaji beddaji ɗi puɗɗima yaynade bangeji fof, kono e nder makko o yiyata so wona ko yiɗi wadde. Tableauji publicité ji kewɗi cewdiɗi bedda moɓe goni o ina kuɓɓo ina ñifa, ina jeeya e majji tableau goto mawɗo bindaɗo McDonald's, timɗo e nokku goto mo geddaɗo heewi ñamoyde. So omo heeñi geddaɗo ina dari caggal werla goto mo alkateɓe ɗiɗo ɓaleejo e tubak. Werla o ina winda bindi mawɗi, bindi ɗi windi hen ko emergency dial 911. Werlaji goɗɗi kadi ina caggal maɓɓe, kamɓe fof aɓe pada jeygol ngol huɓɓa ha ko ñebbe. Geddaɗo en jalti legal mumen faati joni, hono west side ma won tan hojomaji tati, joni jeygol ngol huɓɓi ha ko ñebbe. Werlaji ɗi ndeegi geddaɗo rewi hen, o seli banggue ñaamo, o nangi lawol Valley View Drive, ɓoyani o seli banggue nano, o dogi seeɗe, o seli kadi banggue ñaamo faade lawol Fisher Road. Hankadi o nangi lawol mangol faade kallu mawɗo biyetegol highway noon ko autoroute, hono biyetegol I-70 East faade Funnangue faade Columbus. Geddaɗo ina ɓorni jean ɓalejo jalbuɗo e t-shirt boɗejo bindaɗo to yeeso to I love New York, woni mbeɗa yiɗi New York. Ara e Amérique ina nata to caggal to, on waɗi cap olo e hoore ɓoytande lamde ceer, omo hettini caggal ko hettanno yeeso ko, omo ɓorni paɗe basket daneje tal ɗe mande Nike. Geddaɗo ko sagata gorko jarowo duuɓi 35 timmuɗi, ko joom doole e darde naawo. Hen sahaji omo heewi fayidede e ɓaleɓe Amérique naaɓe ɓe, kono so o haali tan o andina to jeeya. O woni e leydi Amérique ndi ma won joni hedde duuɓi 9. Sanda Fall kañum ko dardaro ɓalejo, omo ɓorni veste ɓalejo e pantalon tergal bulayejo, omo sakki simis puro, omo ɓorni paɗe bindaɗe made in Italy, woni pewnaɗe to Italy. Kanko noon ko ari e leydi ndi ko ɓooyani, ma won tan hedde lebbi 4. Werla maɓɓe o na doga hen sahaji ɓe mbirto werlaji goɗɗi, saha goɗɗo o ɗi mbirtoɓe. Werla o ko van ɓalejo kurum keso pul codaɗo ko ɓooyani, hay permeyaɓe ɗakkaɗe e joɗorɗe ɗe cuwa taw ɗakkitede ha laaɓi. Omo yaaji, omo foftini, omo wawi nawde hedde yimɓe 6 ko alda e limtude hen dognowo. Ko nonne kadi o wawiri nawde kaake kewɗe ko ɗum o sodira. Geddaɗo no huufi walan ina heeɗo CD mo icon, omo fawi koyngal ñamal e dow accélérateur o, nanal ngal e dow tappi werla o. Hen sahaji o ñoƴƴa, o ɓeyda jaweki ki, saha goɗɗo o yaɓɓito usta. Limirgal jaweki werla o ina wona e 65. So o usti walla 70 faade 75, so o ñoƴƴi sahaji goɗɗi boom 80. Jo e jo fof o wirto tableau bindaɗo speed limit 65, woni jaweki haaɗi ko 65. No pamirten tan ɗo fit komo doga doole. Ha joni geddaɗo ina woni e kallu mawɗo biyeteɗo I-70 gontuɗo joni lappi 6 jahol gartol. Ɗo kala werla foti heddade tan ko e lappol mum, ko ɗum waɗi saha fof bindol mangol feeñat hakkude kallu o, ina siftina dognoɓe ɓe ɗum stay in your lane, woni heddo e lappol ma. Joni ɓe puɗɗima woɗɗude no feewi hakkude wuro Columbus ngo ko e ngoɗo wuro mango laamorgo dowla Ohio geddaɗo liggoto, ko e maggo o yeeyata. Joni o woni ko e laawol somoyade. O woni ko e laawol somoyade.
o fayi ko wuro wongo mango fattam lamo lollungo hono New York. Geddaɗo udditi fallantere to bangi mum, kenal kal ɓuuɓani no feewi, naati werla o, hunde nde wulano ɓuuɓano. Wonno ko hedde balɗe 10 gadane lewru silto woni lewru biitengu septembre. O fawi jungo makko nano e fallantere nde, o jaggiri walango jungo ñaamo nde yano ha ɓooyi seeɗa. O yeltini portable, o fawi yeeso makko ɓooyani kadi. O ƴettiti portable, o ƴeewi ngal, o tawi angal usti jeygol. O membi less fodde leƴƴande, o yiyani lowirgel jeygol ngel. O ƴeewi less, o turi, werla makko isi selde lappol mum. O turti ko yaawi, o fewniti walan, o artiri werla o e lappol mum. O turi kadi laawol gongol, o ɗacci kadi lappol makko, kono o tinani tan ha remorki goto mawɗo juɗɗo wirtimo ina sawla. Geddaɗo yawni naati e lappol mum, o ƴatti e dande mawde. O fokkiɗi torokaji ɓe ko huɗaɓe cohe bonɗe. So neɗɗo renaki ɓe tan waltoyta ko laakara. Nden noon rento sehil makko jertinimo. Boy ayi ɗiɗo torokaji gaccanta neɗɗo hay siɓri te so dognoɓe gandi ka ɓalejo min jiɗat tan ko dasdemo faade genali. Koɓe rasisteɓe bonɓe ɓe Allah bonni. Elle kamɓe foof ɓe jeeya ko e KKK en woni Ku Klux Klan. Sehil makko wimo giƴam kala toɓe mbawi jeeyede ko dogotamo dog ɗum. O wi kanko right, udditanam ɗone ƴewana kam sarsoram. Sanda Fall totti geddaɗo lowirgel jeygol ngel. Oɗo heɓi seŋi ɗum e portable mum, kañum eɗo seŋoto e werla makko. Waɗimo wadde ɗum noon ko andude mo ɓooyata o nodde téléphone, o wiye yo noddu. O wawa joɗade ñalawma kurɗo taw o noddani Afrique walla Afrique naaɓe noddanimo. O fodanino galle makko wonde ma o nodduɓe hande te ha joni o suwa taw noddude yentude hen. Joni fuɗɗima hirde toon. Ko mbaɗata a noddat? Sanda namdimo. Mi noddat, hayso mi noddani maɓe noddam. Holɓen aɗa andi de kam wona 911. Geddaɗo ƴeewi Sanda moosi, o jokki. A yino auto police nane o gonnoɗo yeeso men one? Eyyi ko wonno. A yi numéro auto o kay, ɗum ɗo firti ko sa dañi caɗele noddu 911. Min noon kam mi suwa dañde caɗele te boy mbeɗa haalanma mi jogorani dañde caɗele. Sanda ƴeewimo guite felore wi joni noon holɓe noddata? Gallam, kono noon kamɓe koɓe jiiɗi ko weeɓani noon boy. Geddaɗo wullitani sehil mum, ñande foof yomi noddu, ɗum wawa gasde, ɓe cikkata téléphone ɗo ko dokkal. Giƴam ko an woniriɓe noon, aɗa andi yimɓe men no mbayi kala no gaddirɗa ko noon. Kono kay wona téléphone ñande foof. Eyyi téléphone ñande foof kay haadi ko an fodaniɓe ñande foof ma noddu kay a noddat kalda e hen goto kala. Ko gonga noon ko min bewniɓe de kam ha tengti e funeɓam ɓe. Geddaɗo haali moosi, ƴeewi Sanda wi an kay funeɓe eɓe gona funeɓe foof poti. Wandiraɓe ma rewɓe noon, gueje waynaɓe noon, jinmi wiide ko nde jeeya e isiraɓe ma. Geddaɗo jokki ko alda e jabade. Mbeɗa andi ɗoɓe goni foof ɓe paadi kool am ha ɓe ɗanim. Kool woni noddago, ɓe paadi koolam fito ɓe paadi noddago am. Boy ƴeew ñande foof mbeɗa gayna ko famɗi foof carte 4 walla kam carte 3. Funeɓam ɓe mbiyino ina jogui cuddugu ngu ɓe jahata. Ɓe jiiɗi kadi ko neldede dollar ha heewa. Ɓe ñaama hen, ɓe bonna hen, ɓe dokka hen, ɓe fijira hen. Sanda ƴeewimo kadi ƴeewki felore. Geddaɗo faami ɗum e makko, kono o jokki ngam yidde tengtinde ɗum. O wi
ƴeew boy mi neldaɓe kaalis ɓe ñaama ɓe ñammina gonmi ko Amérique noon ina moƴƴi Sanda haali e dangel maayngel joni hiiri so wonano ɗum mi kolannoɓe mi wiya ɓe janngo mami nelduɓe e Western Union walla MoneyGram walla bomni mi koola ceɗɗo mataw ko ɗum ɓurata yawde Sanda haalani hay hunde o jabaki eko sehil makko haalata joni ko ellede mbeɗa heddorano kartal no geddaɗo namdi hoore mum o nani jungo ñaamo e nder jeyba buhal jin makko omo yiilo kartal o yiyani o ɗacci hunde nde fuɗɗima hirde e niɓɓidde ɓe dogi joni ma won hedde waktuji 3 e feccere joni kallu mawɗo biyeteɗo I-70 wonti I-76 ɓe gari e yaltirde ko wiyete exit temeɗɗiɗi e nogas e jeegom faade Harrisburg Pike ɓe natani soynade wuro Harrisburg ngo nden ɓe pandima ngo lampaji jaɓɓiɓe nden ɓe pandima ngo lampaji jaɓɓiɓe niɓɓere wonti lewlewal gotal kallu mawɗo o wonno ko lappi 4 joni o wonti lappi 6 werlaji ɗi batti hewde no fewi jaweki majji ustima geddaɗo ne usti o watti dogde hakkude 5 faade 6 ɓe naati wuro ɓe naati hakkude kuɓeje towɗe seeɗa joguiɗe bindi kuɓɓoji ina ñifa hen bindol gotol hollirta ko McDonald ina woni e sara mayre huɓere wonde hende nde banggue ñaamo windande bindi mawɗi labtuɗi kuɓɓoji kadi ina ñifa bindi ɗi ko God bless America winda hen geddaɗo soyni bindi ɗi o wi sehil mum wondude e mooso a yiiɗi bindi kuɓɓoji ina ñifa baɗoji kuy kamaj ɗiya eyyi mi yi kay ko wonno aɗa andi ko ɗi pirti ko andintami mande mbawmi angele ha mbaɗa anda ko ɗum firti o wi boy ɗum firti ko yo Allah waɗ barke Amérique ijam ɓe tubakoɓe ne gandi Allah saka eɓe ñaago barke mum ko kamɓe de gandi Allah gati hay kalis mabɓe ɓe bindi hen ko in God we trust ko ɗum kadi firti ngari mawdi Sanda namdi moosi geddaɗo kañum ne moosi wi a anda ko ɗum firti yaltin biye goto dollar mi holluma Sanda waɗi jungo e jeyba westa mum yaltini ɗereji banque cowaɗi o ƴeewi geddaɗo suɓo hen gotol Sanda forti ɗerewol gotol ngol dollar goto geddaɗo fayi feɗede mum e bindol gotol wi ayi ngol ɗo bindol ngol firti ko Allah min kooli te ɓe kaali right firti ko ɓe kaali gonga ɓe kaali right boy ko gonga mabɓe ko Allah waɗani ɓe ko ɓe mbawata so wona hoolademo yo Allah waɗ barke Amérique sinno wonano Amérique hewɓe koya sinno wonano Amérique e barke mo Allah waɗi e mum o min kam mi firtatano hay batte boy ala woto wi noon aɗa wawno firtude ha heewa taw Amérique jillani hen Sanda wi noon geddaɗo wi non hoto ndewatmi kaɗen gonga boy sa yi mbeɗa huufi hande oɗo walan e nder oɗo van ko Allah e Amérique ko barke ɗe Allah yuppi e Amérique ha heewi ha watti rufde seeɗa e tekkunal eɗen barke saami am nden noon boy yo Allah waɗ barke e Amérique ɗon tan téléphone makko soni geddaɗo ƴeewi Sanda oɗon e ƴeewimo téléphone o ɗimmiti sonago geddaɗo wi sehil mum boy ƴeftanam koolo Sanda sengti portable udditi wi allo assalamu aleykum o ko geddaɗo dangel cewgel maayngel salmini to ha tirde ɓoggol to wondude e namdal ala holi an ko min ceerno Ousmane Diallo geddaɗo no ɗon geddaɗo fat seeɗa mi ƴeewa Sanda ƴeewi geddaɗo oɗo futtinimo guite namdal Sanda uddiri junggum hunuko téléphone o wi e dande less
ceerno Ousmane Diallo geddaɗo yiili hoore wondude e futtinde gite o dillini newre jungo makko ñaamo o ñuumbi wimo mi ala ɗo sanda nawti téléphone to nofru e hunuko o jaabi geddaɗo koko nangi de aɗa wawi noddidde ceerno wi ala mi wawa wimo kanko yo nodditam so ɗum ala kala ko wawi yiide hoto bettumo te ko hande wonata wattande nodda gam fewde makko haalanmo ɗum ɗo ha o nana a nani sanda wi eyyi moƴƴi mi nani mami haalanmo ceerno wi haalanmo a faami dande nde ɓamti seeɗa elle guijotonde sanda wi mi faami nodduɗo o kuppi sanda ƴeewi portable fodde leƴƴande seeɗa wi o kuppi geddaɗo fuɗɗi haalde ina dillina hoore a yii en gaynani hay haalde ñande foof téléphone ngaji kur kir kar mi wawa ɗum kono o ko ceerno ma baɗantunoɗoma hunde foof geddaɗo wi ceerno lan o waɗantunomi tan ko mbeɗa waɗanamo ɗum ɗo wiyete ko ŋañanam keecam tan mi ŋañanma keeci ma a faami ko wonno hakkude amen ko gasi ha laaɓi ceer ko yiɗi ko noon weeɓani kanko ko makko ko gasata boy gaccanni haala ceerno ceɗen seeɗa ñamuyen am dying of hunger ɗum firti ko mbeɗa ma e heege walla ana heyɗani an oyi sanda wimo o wima o wonta noddude sa nodditanimo geddaɗo ɓamti dande wi I don't care mi wondaka mbimi gaccanni haala ceerno sanda deƴƴi o ɓeydani hen hay hunde e ngol ɗo ɓamtogol dande omo andi joni geddaɗo ina yawi segde no fewi ɗum ɗo ko jikku ngo o faggiti ɗo e leydi ndi gati o andiranomo ɗum joni o yiɗa wajede o yiɗa felede kala ko wi ko ɗum gonga ko gonga makko tan hay goto o rendani deke jikku ñiɓani ɗo gotel geddaɗo noon yiɗa mukko joni mo ina haalanamo haala ceerno Ousmane Diallo walla mo ina siftinamo on omo jogiti wonde on ko tampinɗomo ko kaljinɗomo on inan tan rewi e makko jamma e ñalawma addu mo gasta o wawa ɗum ko on sikkata ko wodani so on sikki wonde ko dañi ko saabu mum on juumi ko dañi ko Allah tan e warñede makko hay goto goɗɗo jillani hen mo wawana hoore mum ina wawana goɗɗo no ceerno woni koye fijirde moƴƴore ceerno jooɗi koye dow cakan wawi kono ɗum foof e waade noon geddaɗo ina huldi ceerno Ousmane ɓernde kala tan nde on noddimo ɓernde makko taƴat kala tan nde o haalana haala on hakkille makko jiiɓoto ina wayno on ko puɗɗiɗo haljindemo omo yiɗi sertude on kono o ronki holno waɗata o dañani taw feere ete gonga e gonga o yiɗa ɗaɓɓirde feere nde woɓɓe saabu nden ɓe jirata ɗum ko loore kanko noon o wona looɗo yimɓe foof ina gandi ɗum hay ceerno Ousmane ne kayna andi ɗum yimɓe ɓe so hollani ɓe doole tan ɓe jawatomo aduna o ko jawdi e doole amrikanaɓe mbi might is right ɗum firti ko sembe woni gonga joni ɓe celi ɓe payi to ñamirdu woturu geddaɗo wi boy ñamen poftoɗen seeɗa jahaten ko McDonald walla ko Subway McDonald Subway ɗum ko nokkuji ɗo ko restaurant ɗo ñamde heɓate an noon kam gila tan meɗɗa McDonald ha joni a ronki woppude wona min kay ko hoorema mbiyata mataw min kay somi dañi maaro e liɗɗi ɓuranimi ɗeɗo ñamele baɗaɗe silko bilko mo gasata ɗe ñamele ɗe ganduɗa aɗa ñama tan aɗa ɓeydo heyɗude geddaɗo wi he boy ɗo ko Amérique ko chicken tan chicken noon woni gertoɗe wi he boy ɗo ko Amérique ko chicken tan walla hamburger ñamateɗo sa yewni yaay boy ɗaccu ha kota Afrique
geddaɗo weddi sehil mum guite moosi yaadini hen o jokki boy yo Allah wat barke Amérique. Nden ɓe jettima e parking McDonald o geddaɗo usti yaari seese parking o ko mawɗo jaajƴo werlaji kewɗi gila e tokosi ha e mawɗi ina garno ɗon. Geddaɗo taari ɗon fodde hojom goto o yi nokku goto ɓolo o seli o natiri ɗon seese o yeɓɓi fereng oto o darima o fawi jungo makko e jamdi mbaylori ndi o ittindi e driving o nawtindi to parking o foo'i fereng jungo o ndaari montor werla o tawi ina woni e waktuji nogas e tati pawɗi hojomaji jeenayyi o ñifi motor o yaltini coktirgal o yecci e sanda o wi en jeehi o udditi baafal makko sanda udditi ngal mum ɓe jalti ɓe tindi McDonald ɗum woni nde ɗo tumbutere gasiri ɗo tumbutere arore nde ko tulde male Fuuta Tooro. No ceerno woni koye fijirde moƴƴore ceerno jooɗi koye dow cakan wawi kono ɗum foof e waade noon geddaɗo ina huldi ceerno Ousmane ɓernde kala tan nde on noddimo ɓernde makko taƴat kala tan nde o haalana haala on hakkille makko jiiɓoto ina wayno on ko puɗɗiɗo haljindemo omo yiɗi sertude on kono o ronki holno waɗata o dañani taw feere ete gonga e gonga o yiɗa ɗaɓɓirde feere nde woɓɓe sabu nden ɓe jirata ɗum ko loore kanko noon o wona looɗo yimɓe fof ina gandi ɗum hay ceerno Ousmane ne kayne andi ɗum yimɓe ɓe so hollani ɓe doole tan ɓe jawatomo aduna o ko jawdi e doole Amérique naɓe mbi might is right ɗum firti ko sembe woni gonga joni ɓe celi ɓe payi to ñamirdu woturu geddaɗo wi boy ñamen poftoɗen seeɗa jahaten ko McDonald walla ko Subway McDonald e Subway ɗin ko nokkuji ɗo ko restaurant ɗo ñamde heɓate an noon kam gila tan meɗɗa McDonald ha joni a ronki woppude wona min kay ko hoorema mbiyata mataw min kay somi dañi maaro e liɗɗi ɓuranimi ɗeɗo ñamele baɗaɗe silko bilko mo gasata ɗe ñamele ɗe ganduɗa aɗa ñama tan aɗa ɓeydo heyɗude geddaɗo wi he boy ɗo ko Amérique ko chicken tan chicken noon woni gertoɗe wi he boy ɗo ko Amérique ko chicken tan walla hamburger ñamateɗo sa yewni yaay boy ɗaccu ha kota Afrique geddaɗo weddi sehil mum guite moosi yaadini hen o jokki boy yo Allah wat barke Amérique. Nden ɓe jettima e parking McDonald o geddaɗo usti yaari seese parking o ko mawɗo jaajƴo werlaji kewɗi gila e tokosi ha e mawɗi ina garno ɗon geddaɗo taari ɗon fodde hojom goto o yi nokku goto ɓolo o seli o natiri ɗon seese o yeɓɓi fereng oto o darima o fawi jungo makko e jamdi mbaylori ndi o ittindi e driving o nawtindi to parking o foo'i fereng jungo o ndaari montor werla o tawi ina woni e waktuji nogas e tati pawɗi hojomaji jeenayyi o ñifi motor o yaltini coktirgal o yecci e sanda o wi en jeehi o udditi baafal makko sanda udditi ngal mum ɓe jalti ɓe tindi McDonald ɗum woni nde ɗo tumbutere gasiri ɗo tumbutere arore nde ko tulde male Fuuta Tooro. Tulde male Fuuta Tooro yo Allah wat barke Amérique ɗum ɗo ko konngol ngol sertatano e hunuko geddaɗo joni hay koreji makko dande ko wotere yo Allah wat barke Amérique
kono en mbawata famde sababuji gaddanɗi geddaɗo e bandiraɓe mum nantade ha tiiɗi e ɗiɗo konnguli so wona en gandu laawol ngol o rewno ha o yetti ɗo o yettino nden ɗo taw yen geddaɗo galle mumen to wuro mabɓe tulde male duuɓi nogas caggal ko ruttiɗo caggal duuɓi nogas haade geddaɗo nadde Amérique geddaɗo fini ñande hen law o ronki ɗantade gati suudu makko fof koko leppuno ceɓek ndiyam no hanki jamma mum ni walno ko tobde ha weeti kanko e yummakko ne ɓe ndendinani yitere ha weeti ɓe mbaali ko jamma cofel e kalumbam ɓe mbaldi ko gite kecce gati ɓe mbaali ko dekkude siwoji booluji kam e panuji ha weeti ɓe jogii tan ko kuɓoyel gotel ngel cuuɗi ɗiɗi ngel waali ko siide ha silti kaake maɓɓe fof boni ɓakke geddaɗo yalti jooɗima hakkunde galle omo fada ha huɓere sojja seeɗe o ngabba ngam sappitade kadi kuɓoyel o jooɗi omo hoyno kuɓoyel ko gasata nangue yalti beetawe o fuɗɗima wulde hewɓe wuro ngo jalti payi guese geddaɗo kañum ina jooɗi e leydi kecciri ndi ina darni koppi ina ɓorni pancan omo waɗi ɓandu meeru yummakko ari ina jogii booliyel tokosel ina waɗi hen laccal seeɗe kedde hirande mabɓe hanki wimo nda noon kacitari ma so aɗa dawanno so ɓe dawanno holton geddaɗo haali ɓamti gite ndaari yummum hoyni booliyel lacciri holto wonata so wona guese yimɓe fof dawi joni noon huɓere nde kadi wasde sappitede a tini kam ko nde jogorde yande no huɓere adande ndeni kono noon ɓinguelam so en ñamani ko huɓere nafata en goram geddaɗo ƴeewi yummum ɓernde fof boni on ina ɓorni wuteyel Lagos purngel puɗɗingel sekade enɗi ina jani ha heeɓi wuddu omo waɗi mamdu omo fawi misore e hoore ko alda e huɓɓude o naywani noon no feewi kono ko joote e tampere addanimo nandude e dañƴo 60 e ko fawi geddaɗo wi est ce que guesa ba boom ina jogui nafoore geddaɗo jaaburi yummum namdal o ɓeydi hen min somi dañi sagam mi wonta remde neɗɗo remat ha maaya hay batte tan dañata kono noon hol feere ɓinguelam yumma ko namdi e dangel maayngel o jooɗi o joƴƴini booliyel o sawdi ɓiyiko ɓe kuccodiri hol feere mi ɗanno kay geddaɗo ɓomti dande elle duko o jokki neɗɗo janngani ɗannaki jangde ma école noon kam wawano yaade saabu ñande fof wonno ko addu bic addu cahier addu coopération ɗangal dakaru ne wona koma hey min mi haalani haala Dakar ɗangal Dakar wona ɗangal nene ɗangal ko yaltude leydi ndi no woruno a famani min kay mi famani jaaɗo Dakaru dañani so yeehi caggal leydi ne dañata mo meeɗa yaade hay Dakaru holno mijorto yaltude leydi aɗa ƴoftide ɓinguelam holno neɗɗo dañirta e Dakar nde waadere memi leydi fof mbeɗa yanana mbiyata ko yomi rumtu ete wona an tan de nene ko tulde malenaɓe fof hay goto tan ɗaccata ɓiyum jenga hay sinno ko meccal wona ƴoftade yaaɓe caggal leydi ɓe to ndewi i ɓinguelam mi andani caggal leydi ne wona a fini tan a yeehi sa yeehine wona a yettima tan a dañi walla arti ƴew bamma Haruna ha hande o ronkama yo artu ma won duuɓi 15 e naggam
he nene ala timmani kay ko andintami timmani mbiɗa geddaɗo moosi ko joni woni laawol garnol ngol e moosde gila subaka omo findatno e ɓernde mettude kono ko hande ɓuri o faami wonde duuɓi ɗi ina jawri no feewi yummakko ko baba makko Haruna ɗanni ko wonani hay feccere ko yummakko haali ko o yiɗi famnude on o wi ko babam maayi ko e joni wonani hay duuɓi sappo taw a yejjiti te konde babam Haruna ɗannide ha woni duuɓi 3 babam sanki aɗa siftora ko cukalel gonnomi kono min kam mbeɗa siftora yummiraɗo wi mi andani min kay mi siftorta hay hunde gandumi tan ko o ɓooyi ladde anne sa yeehi holmo gondanmi geddaɗo jabtimo wiide gonda e Allah wondude e jaleɗe o jokki aɗa wawi tawoyde anna dikkel astel walla banel walla ni kumba e ɓiɓɓe mum hewɓe an kay a ronkata mo gonduɗa kono mbiyata tan ka yaltata galle o ayi ko an woni gotelam ko an goto jogimi ɓeɗo ko ɓiɓɓe rewɓe goto e mabɓe foof woni koye suudu mum min mi wawa wurdude e asamen nene min mi wona goto an a jibinani goto aɗa jogui ɓiɓɓe joyo yummakko wi an ka kangaɗo neɗɗo ne lima ɓiɓɓe kono noon ko a gorel kay te kadi ko an woni koddo geddaɗo jali o wi mbiya hotomi lim ɓiɓɓe te an aɗan lima yummakko wi min kay mi limani mbimi tan ko a gorel nene limore fuɗɗori ko e goo kono noon ala ko nafata gorel kay firtani wonde goto ñande foof geddaɗo ina salo wiyede gotel omo salotono hay noddirede geddaɗo kono o ronki nden o faami ko ɗum firti o jebbili addi inde geddaɗo nde ko yummakko jibinino ɓiɓɓe 4 worɓe ko kanko goto dañi hen yewtude duuɓi 5 tato heddiɓe ɓe dañani boom hay entede nde o jibina nde yummakko wimo geddaɗo belli jaw hono bamum geddaɗo tawtimo oɗo cakkitiɗo noon wino ko ina inniramo inde deftere caggal ɗum hayti waɗimo haytude ko noon ko ɓiɓɓe worɓe ɓe foof o inniranno ɗumen ko inɗe sahabaɓe nulaɗo ɗum ɗo ko feere ceerno innannoɗo o innirno afo makko ko Aboubacry on entaka bon maayi dewɗo one o inniri ɗum Oumar on kam dañani hay lewru tataɓo o wino ɗum ko Ousmane oɗone lewru mum tawtani ɗum e aduna ngol ɗo lawol noon o rutti e ganni nde ceerno winomo yo innir Aliyu belli sali o wiyata ko geddaɗo ceerno hawa wimo hoto rutto e jahiliyagal mi ruttake jahiliyagal koy duttimi tan koto umminomi mbanmi tan koko mamiraɓe am mbaɗanno so jakdi e koye mumen ceerno deƴƴi jabaki nde ɓoyno o ronki ɗum muñde o sali foolede e haala o felliti rokkude on dalillaji dariɗi e leydi o wi tabarakallah mboɗo andi ko waɗma ruttade e jahilagal kono mbeɗa andinma noon jogorɗo mayde o inde waɗata ɗum wuurdi julɗo ina foti heddade e hoddiro jaɓa hoddiro anda hunde foof ko hoddiro hunde foof koko hoddira kala ko ronka ko hoddiro kala ko daña kadi ko hoddiro kala ko jogori hebdema koko winda gila e lasli gila e lawhul mahfuz nden noon aɗa foti foof tinde hoorema belli jabaki ko ceerno haali ko gonga mum kono ɗum henanakimo deƴƴani hakkille makko o sali ha woori noon tawtoyde ceerno e ko yiɗi ko wonno ko ñande inde ceerno sali ñallude o hooti galle makko o weltaki ceerno
yañi hunde nde wuro fof watti wiide wonde Belli Diaw saaliti o huli o refti e inde joom suudu makko. Joni noon yimɓe fof nana pada, kamɓe fof eɓena tombi Belli Diaw. Baarol aaw kañum e geddaɗo mumen. Geddaɗo entama o dañi kam ko mawniraɓe makko ɓe dañani. Belli fuɗɗima dañde jorto. O watti wiide e ɓernde makko wonde nawnoɓe mawniraɓe geddaɗo ɓe koko geddi geddaɗo, ɓe jiɗamo, ɓe cohlanimo. Ndeke hen sahaji ruttade to ummino to aadaji mum, to ganni mum ina moƴƴi sanne. O fuɗɗima joni jaɓande no feewi joom suudu makko. Mataw o hayti nimsude gati nde wetata aɓe inna joom suudu makko winomo bammum Anna, holmo innirta kadi, holmo inniranmi kadi, a yejjiti ko ceerno Bocar innata wona min. Hay ngolto lawol ne ko kanko. Ko haɗata. Belli e joom suudu mum ina kalda kono jiidirta, wonno ko jamma suudu maɓɓe ndu ina niɓɓiɗi kunus. Baarol ina leeli dow leeso kañum tan goto ina takki e dero mum. Belli kañum ina leeli less e daago eɓe beddodira daaɗe. Ngol ɗo laawol ne en etata ko waylude inde, beele ngel ɗo kam ina heddo. Baarol ɗaɓɓiri joom galle mum kanko noon kam o safti feleede gati o meeɗani fawde inde e dow inde nde joom galle makko rokki ɓiyiɓe ko heewani wadde e wuro ngo. Ha tengti noon so tawi ko ɓiɗɗo gorko, mataw ni ko ɗum haɗimo wurde ɓiɓɓe worɓe, ɗum fof e waade noon ɓiɓɓe makko rewɓe ɓe kam ko inɗe makko ɗe jaali e dow inɗe joom galle makko ɗe. Kono noon o daɗani ha joni e koreji makko. ɓen ni ina mbayno ko ɗaccuɓe mo, ɓe mbi kanko o wondaka so wona joom galle makko e koreji mum. Ɗum fof e waade noon Baarol waylaki, kono ngol ɗo laawol noon kam so joom galle makko waylani inde, kanko ma o waylu. Kanko ko adi ɗum yo ɗaɓɓir on tawa ha salo. Cikkuɗa waylude inde ina addana ngel heddade. Belli namdi kini, mi andani kono won wiɓe mi tan kala daññoɗo hono ko dañƴen ko hewno ko waylude inde. Joni noon ko jiɗɗa, hol inde nde cikkuɗa ina wawi waɗande en ɗum. Belli namdi namdal jalkitu, o moosi e nder niɓɓere, omo sikki ko joom suudu makko haalata ko kecce. Joom suudu makko jaabi nene Fatel arino ɗo hanki, ko kanko ni walluno malaɗel ngar windemi. O wimi yomi suɓu wotere e inɗe ɗiɗi so mbiɗa yiɗi wurdede ngol ɗo laawol. Wotere e inɗe ɗiɗi, wotere inɗe ɗiɗi holɗen? An kay heɗomi tan, mi heɗima. O wi yomi suɓa geddaɗo walla sikkaka, kono noon yomi suɓa geddaɗo ɓuuri, ngati kala biyaɗo sikkaka heewani wurdude goto e jinnaɓe mum, ma baaba ma yi walla yumma. Belli Diaw deƴƴi, o woni e miijade so gonga omo sohli ɓiɗɗo gorko. Joni omo jogui ɓiɓɓe nayo rewɓe, o mayran ɓiɓɓe tato worɓe. Ete joom suudu makko fuɗɗima naywude, omo sikki ɓoyata on natta jibinde. So ngel ɗo ɓinguel gorel ɓoccitimamo, ɓinguel gongel weɓantamo hankkadi. So wona noon o resa debbo goɗɗo, hay ɗumne omo andi ma sattirmo. Saabu ko gonga rewɓe hewɓe ina ballita, wona tan to banggue liggey galle, kono kadi to banggue liggey guese. Gonga ni worɓe hewɓe hande nde sirta tan ko ha daña juuɗe kewɗe liggotore, kono wona wawde, kono caɗele makko kanko o ala hay guesa mawba ba ina addanamo yiilade juuɗe kewɗe. Sukaɓe makko rewɓe ɓe tan ina mbawi heedandemo hen. So ɓen ndesama jeehi noon, ɗum ɗo ko namdal. Joni noon bamum Anna, holko kalɗa hen? Joom suudu makko itti Belli e miijoji mum kewɗi ɗi gasata Belli jabaki. O jokki e deƴƴere makko. Joom suudu makko ne deƴƴi, kono omo felliti so joom galle makko tawtanimo kanko ma o rokku ɓiyiko inde geddaɗo nde wetno joom galle makko tawtimo weñodiri e ceerno mum.
lebbi 4 caggal inde belli ɗanni kadi fay Dakar ko toon o hewno seedde yeyde goro hitande fof koma ndungu nde o arta rumtude joni boom toɓoli natti wayde no mbayatno kono kanko kam hitande fof o artatno o meeɗi rumde ladde ko lawol gotol wonno ɗum ko hokkere mawde joni noon wiyama toɓoli garti geddaɗo ardi e malu caggal jibineɗo geddaɗo belli ɗanni rumti tan ko laabi 6 jeeɗo ɓiwol ngol o ɗanni o rumtani ko ɗo o jooɗino omo huufi ñorgo makko goro e coccorɗe omo yeeya sara tournal yombol car rapide goto tawimo ɗon irñimo e leydi kanko e ñorgo makko fof yimɓe mbaɗi diɗɗal gotal ndirani chauffeur oɗo yalti weddi baafal dogi naati e ladde ngam dandude hoore mum yimɓe ndewi e makko ina ngulla hay goto anda to chauffeur rewi walla ɗo naati yimɓe ɓe noddi pompier belli ronda fara hôpital nde ɓe nawatamo nde belli ina heddirano wonki kono Allah e rapitaji ɗi hewde e kallu yombol o pompier en donkiɗo ndewi ciikali pompier en ɓe nafano haydara ɓe jetti hôpital Garayof kono belli yottodaki e wonki yimɓe ɓe ina mbiya ha goram ko rapide féri belli ko rapitaji kadi ha goram ko rapide féri belli ko rapitaji kadi kaɗimo yettoyade hôpital e wonki gila nden barol añi Dakar ancidi hen ɗangal no woruno yantude hen miñum belli mo jiidi baaba hono Haruna Diaw ɗannima ma won joni duuɓi kewɗi ɗi o anda no poti on ronkama yo artu o windata o neldata so windamane o jabtotako nden noon geddaɗo gotel gorel bajjel ngel o jogui ɗannotako sibu ɗum holnaki hay seeɗa ladde nde ina hulɓini sanne ko gonga ni won hewɓe wuro ngo hande haajuji men fof pawi ko e ɗangal kono wonko malata neɗɗo goto malata neɗɗo goɗɗo ina ŋatata ko woɗɗitade ɓuuri mataw bandiraɓe kaɗen ɗo ha ñande wonde garten kadi e jokkitol dartol ngol kisal gueno e moon